ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV. Mi salmini on kala kuuɓal. En garti ɗo hande émission meɗen Wulago Jamma. Wulago Jamma accittake e goto. Hande noon toɓɓere meɗen garɗen ko haalde ko fate vacances. Vacances noon ene waɗi avantage ne waɗi inconvénient. Manam ne waɗi nafoore ene waɗi kadi caɗele. Nafoore vacances woni hande école udda ƴetta ɓiye mbiya yo yaato kaw mum kaari walla gogo mum kaari ina moƴƴi sabu ina walla cukalel ngel ma change air ene walla ɗum kadi aussi yiye gurdam goɗɗam taw wona to wonno ɗo ɗum foof kam ina moƴƴi e vacances. Kono so wonti to kalten kadi ko inconvénient vacances o manam caɗele ɗe itta cukalel nawa ɗum to ganduɗa on ina faaɗa walla taw kañumne kadi ko ɓesɗo ene jogui sukaɓe te on manam ni wayi ni taw ala to nawi sukaɓe muɗum ɓiye o ara yanta hen wonta kadi goɗɗum tawa ina faaɗa to leeli ina faaɗa ñamde yimɓe fof ne gandi hande caɗele. Saka noon hande koreji men kadi ko vacances ko ya Dakar tan cikkata vacances ko Dakar tan te vacances wona toon tan addana jomum caɗele wonta koma jomum ko waɗanno gotel ko ma waɗa ɗiɗi hay ɗum ne kadi no dañirta ko Allah andi. Donc ɗum ɗon kadi ko caɗele vacances. Caɗele ɗe kadi ko caɗele jaajƴe wona tan ko kalɗen ko e goɗɗum e nan nder ça dépend tan e goto fof e ko wuuri hen. Kono noon kadi sa ƴeewi caɗele ɗe ina jeeya e itta ɓiye tawa ko ɓiɗɗo debbo jontuɗo nawa ɗum tawa to yeehi to tawata toon ko sukaɓe worɓe tawa on ne wawi tawa ala ɓiɗɗo debbo. Sukaɓe worɓe ɓe wondi toon ɓe noon aɗa andi hande enen goto fof ne andi hande sukaɓe hande jibina noon ko ganduɗa ko fitina te wonnene kewa ɗon kadi ene wawi bonnude enɗam taw ko hakkude ma e on ko jamma joom hen ɓumdu wonno ɗon wooda ko kewi ɗon adda kadi goɗɗum. Donc ɗum ɗon fof koye caɗele vacances jeeya walla ɓiye yaaha vacances heddo kadi an suba fof mo pinɗa aɗa nodda ɗum téléphone aɗa wi ɗum i jaam mbata on ñaami walla i to leloto ɗon ko defaton ko ɗumin toon ɗum ɗon fof kadi ina adda kadi caɗele e hakkude andodirɓe hakkude jiiduɓe. Walla ɓiye arta yaltina ko addi ko jawa mbiya gaare ƴeewe kaari de ɓiyam yano koto kaari addi ko ɗum ɗo te anda on no waɗi ha dañi ɗum ɗon totti ɓiye caggal nde nawɗa ɓiye aɗa rewna e mum téléphone ngaji ɗum kadi ko goɗɗum ene waɗi kadi ɓe ganduɗa a ittat ɓiye nawa ɗum tawa ɓe tawi toon ɓe jikku mo ɓiye addori o e ɓen jikkuji joguiɗi jiida donka nandirde soit ɓiye o addori jikku bonɗo walla tawi toon ko jikkuji bonɗi tawa kañumne addori jikku moƴƴo manam vice versa dal goto foof ne wawi kadi yiye jikku muɗum o wawde wondirde e oye noon waɗa jibina fitina jibina hakkude ma kadi e bande mo mo ɓiyum arno ɗo no wonta caɗele ɗum ɗon foof koye caɗele vacances jeeya itta ɓiye kadi nawta ɗum an kadi jiyata tan ko on artiri ɓiye a jeemata ƴewde so tawi ko ɓiye jogui jikku bonɗo o jeema change ɗum walla so tawi ko on jogui toon jikkuji bonɗi ɗi ɓiye o jikku mum moƴƴo o wasa bonde ɗum ɗon fof an a ƴewata tan ko kaariyelde mi nawi ɓiyam vacances gasani ni artiri ɗum gaybina ɗum hen tawa ko ɗum ɗon foof koye caɗele vacances jeeya. Saɗa nawa ɓiye vacances yata waɗa andi kam ɓiye ina jogui jikkuji moƴƴi tawa wona cukalel ngel ganduɗa ko yi fof haaltat manam cukalel penowel tawa kadi wona cukalel ngel ganduɗa ko joƴƴina foof ƴettat te tawa ɗum ɗon alano e galle he a yi hesɗi ari ɗum ɗon fof ne jibina fitina tawa wona kadi ngel ganduɗa ko jahowel tawi ɗon ko jooɗiɓe jahani ɗum ɗon foof ne adda caɗele ɗum foof kadi koye caɗele vacances jeeya. Saɗa nawa ɓiye yata waɗa andi ɓiye jikku mum o ne moƴƴi kala ɗo woni ne wawi wonde ɗon tawde andaɓe tawoyta toon ɓe tawa kam kañumne nawori ko moƴƴi donc noon ɗum ɗon foof kadi koye caɗele vacances jeeya. Nafoore vacances nde nden woni ko ganduɗa sa nawi ɓiye manam yidde andodirde e bandiramum walla yidde kadi andodira e leñol ma e tout ça ɗum ɗon foof ko moƴƴere. Kono ɗum ɗon foof e wade noon vacances uji jeeten hande ɗi wona ɗin ko vacances mo ganduɗa ko intérêt yiya tan yiiloyo ko dañƴa tawa an so ɓiye yeehi an a hofat jooɗi ma joɗɗa aɗa fada e so ɓiye o yeehi holko addata kadi ko wawi addude foof jawa te anda kadi no addiri ni no on waɗi ha dañi te on kadi kañumne ko ɓesɗo ɗum ɗon hande ko ɗin vacances uji jeeten nani te kadi Dakar goto fof ne andi gurdam mum no wayi kono a yi hande so vacances ñande uddi nde so weeti a yiyat so horaire ne yaaha
adda tan ko aroɓe vacances yaato yumma kaari yaato tane kaari tawa to woni ɗo jomum ne jogui hay probléme kañum e ɓiɓɓe mum no lelori ɗum ɗon foof kadi e waade noon a yii joni a jooɗot tan ha téléphone ma sona aha allo min kaari ɓinguel kaari nana garage fayi ko galle ma tawa jomum ni ne wawno au moins noddudema téléphone avant ɓiyum ne ara an so tawi ɗum ɗon gandina ɗum ne wawi arde walla wawa kono noon ɗum ɗon tawata hen yimɓeɓe a jooɗot tan ha téléphone ma sona mbiɗa ya arano e ɓinguel kaari hay ɗum ne kadi o yoɓani passe gona kadi lijjide kadi nawruɗa passe kadi aɗa yoɓoya aɗa andi ɗum ɗon de kam ko caɗele bandiraɓe ɗum noon gartiren hakkillaji meɗen ƴeewen ko mbaɗeten ko so ɗum ɓenni bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Windere TV ha saaha goɗɗo garten e yewtere meɗen Wulago Jamma accittake e goto kadi aussi mbaɗon partagé mbaɗon like salmini on ha saaha goɗɗo Wulago Jamma ko Wulago Jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo